On ko wonnoo nden nenoya, ina wona wonataano. Hakkunde debbo e joom galle mooɗon, nenoya, nenoya. Hakkunde villageois e Famana. Famana yiɗi villageois, villageois ne yiɗi Fama. Kono noon, ko woni e sasa ko ɓoɗɗooɓe ngaccata nena. Mo koloto. Yaay boy, yaay boy. Mo koloto. Fama Jallo Jeeri. Fama, Fama e villageois. A sikki an ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗe, ɗum ɗo, a fota hersude ɗum an. Kaw. Aɗa woni debbo mo waɗi kilifa. He, kaw. Sofoyde kay, ya. La ila. An ɗo tewɗa fof kaw, an tan haal, an ko woni kaw? Ko ngonduɗa kadi? Haala ma. Kala ɗo ngonɗa aɗan duura, aɗan du. Wallahi kaw, an a annda ko jogiɗa ko. Ay sinno min jogii ko jogiɗa ko. Barki Rasulullahi ƴeew. Ko dow asmaan o pawam ɗum. Hay gooto jippinta ɗum. Fayam laakara, est-ce que aɗa anndi ko ngoyatmi an? Aɗa, est-ce que aɗa anndi ko ngonmi e dow mum, sakka aɗa wiya somi sinno ko jogii mo, jogii mo ko? Min kay mi annda an chaque jour ngonta tan ko a dañi soofo e leeso aɗa jiiɗi an. Holɗum? Aɗa yiɗi coofo e leeso an. Hol coofɗo e lees? In so wona goggo ma. Kaw, accu kalta. Ha? Goggo ma hanki jamma. Eyi. Mi lelima ha pecce jamma, ko mi annda ko kulɗo saroyaade, mi annda holko woni hen. Eyi. Tan goggo ma tan yuppan ma e lecciliw. Soofat ma ko ha heewi, ha caya mbale. Eyi, kaw, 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 accu mbatta o. Kaw, gorgol am hay soofde soofani. Acci haalaji bonɗi. An ko min mbiyata joni fenata an. Ala, min kay min, non, mbiɗa anndi gorgol am watta ɗum, debbo mawɗo kilifaɗo ma soofe lees. E debbo mawɗo kilifaɗo yara, annda ko hakke reedu mum kay goɗani, ene yara tan e yara. Joni histoire o ni yiyat? Goggo ma min leli, min mi fini tan, yimi tawa place makko ɗe, cayam ba min e leppi ceɓe. Cayam ma leppi mbiɗa? Eyyi, kanko coofe makko ɗe aɗa anndi heewi. No wayata ni tan, kanko ɗo ko yarata ko, marak dere elin. Gonga. O yari ko ha ɓurti, mi annda ko koyɗiri ɗum. Ah, o soofi cayam ma leppi. E o soofa ha tewɓo mba leppi, mbiɗa pirmi mbiɗa haalanamo yo ƴettu to marla o, ya o liro ha hoddiɓe tinde. Gonga, gonga, gonga. E goggo ma yalti he, ar yaltin marla, ar waɗi ni ko an soofi ene heɓi ɗon duka. Joni dogi wi ene yahde galle bamum, haala bamum, min soofe leeso, mi saɗimo yaltin marla. Est-ce que yalla? Kaw, mais an jiɗa wiide joni ko onon leltino place goto, o soofi ɗo, cayam ba leppi ga. Hawnima de. So tawi neɗɗo yari potuji ɗi ndiyam kay, ko ɗum en holto hawni hen? Ah, min kam idée am o rokki noon, est-ce que So tawi ko cer o waɗi, baɗɗo cer kay ne wawi yaltude hay bo walla saka noon e takkodirɓe. An no, an noon espace hakkude amen o ko kilomètre uji. Ya, min cay ba hay kam en ko leppin cay ba, min ɗum hayim hajju, wallahi. Ko soofe makko ɗe? Kaw, kaw ɗon il faut njehen VAR de. Alus, alus noon an ko ma ko nana ɓurtu noon. Ah, wallahi min. Haala ma ka min mbiɗa faami ɗum, jiɗɗa wiide ko mi penowo. Wala, wallahi Allah mi wiya, mbimi ko leppin ka cay ba, ko ɗum muusi min. Ko goggo ma soofi cay am leppi? Cay ba wonde foral leppude kaw. Ko ndewan ɗarana cay ba leppu kaw. Ko mbawmi e ɗoygol? E wara wona gorgol am de, min kam faami ko e situation. An wawi, an he, an mi yumma ko wi min ko cofanɗo lees walla? Sakka aɗa heɓɗa aɗa, an aɗa, mbeɗa haala konngol aɗa yedda. Ala, yayam kam mbeɗa haala ka cofo lees. Kono kam, Alus, fayam lakara, yahto, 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 yahto. An min mbiyata aɗa bonanede. Ummu ɗo, geddu, ummu, ummu, ummu. An gonɗa ko bonnede ha kuɗaɗo an. An e makko nandi noon. Aɗa yeeyi ɗo min mbeɗa yaltude galle o. An e makko min son nde tagi mi nawta mon lakara. A heɓɗa wiya min mbeɗa soofa e lees an. Amma ko bonnanede. A haari noon, a fuɗɗima fayde. Ya, an e goggo ma nandi. Lakara, yon coof, coof mon kuɗa ɗon takka min. Min noon takka, hay goto mo takkata ham ɗo. So tawi a suusa soofoyde, wi neɗɗo finninam, wi baaba galle, ummo ɗoftanmi soofoy. Ɗum woni goonga. Kono wona heɓɗon e soofa yimɓe ne, ene jayna yimɓe. Marla fof nan luuɓi dus. Eyi. O leppi ɗo ko a yornata de. Min kam mbeɗa anndi min, taw ko min yaltinata o marla, ko toon o ñolata. Haalan taw mi haalan ko leydi. A haaddu ɗo bamma. Mbiɗa holɗum? Esam, Yero. Farmata de ko yehi, ko soofɗo, coofɗo ɗum ha paari. Rutti wi ko jahone ha wullito e bamum, wiye mi ar mi soofa, mi soofa e leeso. Ene haalana bamum. Marla o nan nder, o wi ko yaltinta. Omo waɗi marla o nder, o wi ko yaltinta. O yalti, o yehi jooni, o addi, a ari. Ene waawi taw ko ɗum addu ma ɗo. Min noon mi haalan ma ko addi. Njaafoɗaa village, njaafoɗaa, njaafoɗaa. Fatmata déjà ka jawiiɗo. Ari galle a haali haala duuji baadi ni. La fois passée. Kaalanmaami ko kaalanmaami ko. Mais j'espère que ko kaalanmaami ñanden ko a nanaani ɗum. Hannde mi ngarda, mbiɗa aɗa sohli mi. Aan e joom galle ma kon waɗdu. Ɗiɗo haaluuji ñakkuɗi fayda noddirta. A yii dewgal? Dewgal ko sutura. Jojjinta feew. Holko addi innde suudu? Ko suurondirde. Ma ndesa debbo tawa e mum ko ngannduɗaa a sikkaano, cuura ɗum. Ma daña gorko tawa e makko ko a sikkaano, cuura ɗum. Holko woni ɗum ɗo? Ɗum kay ko e neɗɗo jeya. Daaniiɗo no anndi hoore mum. Est-ce que daaniiɗo no anndi hoore mum? Neɗɗo so daaniima alaa ko ronki waɗde. Goye mon. Goye mon. Nanmi couple no duka sababu nde ɗum ɗo. Mi anndaa ko hol yone mooɗon. Mais kala ko waawi wonde, kala ko waawi wonde, cuurondiree. Cuurondiree. Neɗɗo no resa debbo, sikki ko mbumri. O tawraaka, joom galle mum suura ɗum. Neɗɗo no resa, daña gorko, tawa e makko ko ngannduɗaa ɗum ɗo, so haali ɗum aduna fof hunuko, o suura ɗum. Ɗiɗo détail uji ñakkuɗi fayda ɗum ngonɗon oɗon luuka yimɓe fof no nana on. Oɗon cuurta koye mon. Baawɗo waɗde e mo waɗaani fof, est-ce que son haaɗnino ɗum e nder suudu mon, jetton matla mon, liiron, baɗɗo o mbaajoɗon mo, ma yetto e yam. Mi yiɗaani, hein. Et que ça soit la dernière fois des détails uji ñakkuɗi fayda ɗi aduna adduma galle. Mi haalino mo, mi haalti kadi. C'est la dernière fois. Village annene gorko wonat gorko. Gorko wonata tan no, voilà, so debbo yawima tan ko no, ko so mbaroodi, so rawaandu yawi mbaroodi tan ko yaadu mum feewaani. Umu jaltina matla o ko problème. Baaba, wona. Umu. Eyi, Fadde, hokkam seeɗa haa avant ɗum mo jooɗo, jooɗo. Won ko njiɗmi haalande. Goo ko min foti yaafnaade mo. Ko waɗi waɗde ko, nde wonnoo ɓe bone alaa joomum, kono ɗee ɗoo bone njogii joomum. Heddii ko no Farma ar, coofe ɗe ko coofam, ko min taari heen. Heddii ko no arde yam ni, ne soofi. A sikki min, minen ɗiɗi ngondu mbaalduno e suudu. So tawii mi taariima kay, yo ƴettu wiyam baaba galle, oppu mi yaha liiro matla. Kono wonaa yaltude kay njaha haa gila no salaata. O yehi lootoyaade. Omon duka, omon sonto, hoddiiɓe fof omon haala. Min nana, mi waddere maɓɓe wiide mbeɗa fotta bone o e boyam, mbiyat mo ko kanko soofi. O no haaldiri yam nen muusi mi. Hay nde o ƴoogori nde mi nani omo sonto. Haala ka mbeɗa anndi alaa ɗo keka heddi. Min noon ɗum noon no mi jaɓata noon takkeede ɗee ɗoo bone noon. Caggal min ɗo noon ko coofe ɗe ɓaade ko heddi ko minen ɗiɗo ari ɗum ɗo. Mi wiyata ko min jeyi. Kono so tawi o no waɗiri, so waɗiri no feewiri, ma mi jaɓ ko min soofi. Kono noon no wullirte e den wuro ngo ni, min ɗum noon mi waawaa jaɓirde ɗum noon. Ɗum noon mbeɗa wiya mo yo yerlo mo, yo yaafo. A alaa droit yaafnaade mo. Kanko foti jogaade sutura. Debbo suurat joom galle mum, ah. Debbo suurat joom galle mum, ah. Ko ni woni holɗum? A nehiraaka sutura. Debbo suurat joom galle mum, ah. Sa fini ɗum, ɗum are e makko, a haaldata e makko respect. Mbiya mo ka ummo mi fewno ɗo en. Aɗa anndi no nguurdumi e neene ma? Hein? Allez, dégage, hors de ma vue. Jettoy matla o, hein? Village, gorko dañat fulla seeɗa. Won ko ngannduɗaa ko aan imposata ɗum hoore ma. Mais won ko ngannduɗaa aussi kadi feewaani. Gorko dañat fulla, wonata tan na dugde e debbo, na dugde e debbo. Debbo so waɗii ma ko muusi, aɗa jogii laabi keewɗi no mbaawraa safrude ɗum taw wonaa dukko. Est-ce que a nanii no mbirumaami ni? Wallahi, min jaafoɗaa kam noon no feewi noon. Non, ko goonga. Eyi, jaaraama. Eyi. Wallahi, parce que ma waɗa rukku. Ah, ustu ataaya, a maayi, ñande fof ataaya, jamma e ñalawma. Ah, mi ko ataaya warata tan, min so diwi aan ko ataaya woni deuxième ko warata, nawta ɓuri nawtude mi laakara. Ɗum tax ma yiɗde ataaya. Mbiyo bona ataaya nawam Chine. E moƴƴi, ok. Kaka njara lowlel tan. Eh, aan no mbaɗa ni ko saf loko nginnirɗa. Wela junngo. A fuɗɗitiima kadi. Allen seedi, Farma. Yo, yo. E duudama noon. Sa, sa. Baba, ɓortata paɗe ma ɗe seeɗa noon. An ko mbaɗta ɗo? A ɓortata paɗe ma ɗe mbaɗɗa. Eh, ça va. Paɗe ma ɗe, ko ɗo leeso ngo, ko mi juulooɓe heen, baaba. Eh. Paɗe ɗe. Ko mbaɗta ɗo? Mi ɗo haalde gorko ma quoi. Yaltu galle o. Hokkam mi haalde gorko ma seeɗa. Ii, ƴeew, walla tan yaltu galle o. Woni gorko ma. Farmata, oppo jooɗo. Wona ko min o ari haaldude. A woni joom galle mo. Bisimilla ma. Bisimilla ma. Shit, damn, it's hot as hell, bro. What? Jeez. An kam ko a cimmiɗo walla an ngonɗa ko? Kalta ko ko woni? Sorry, man. My name is Mo. I coming from the US, from the United States. You know, America. Coming from America. Wosir, watte Pulaar. Watte Pulaar, mi nanta kalta ko, wattu ɗum Pulaar. A haalta ko muynuɗa ceerno. Min ko ɗon jeeyami. I'm from here. Ɗo kay gallo. Ɗon jeeyami e wuro ngo. Eyi. Mi ummimi ko US. Aɗa anndi US? USA. An noon ko ɗiɗo yuuji noon, sa rentaki ko laakara ngaddi nawtata ma mi an. Manda mbaɗa ka ƴettotoɗo mi ni. Haalnan Pulaar laaɓɗo ceerno o mi nana. Ko jiɗɗa haalde? Min ko États-Unis ngummimi. Mi arno ɗo henne pour yewtidde ma quoi, haalde ma won. Bisimilla ma, États-Unis kay neɗɗo ummima toon. Bisimilla ma. Bisimilla ma, galle Allah, galle ma. Bisimilla. Yaltu galle o. An kam neɗɗo koɗo ari aɗa riddi ɗum tan aɗa riddi ɗo. Après jooɗo an. Farmata, an no mbayanta ni? Mo he an kaldam, yaltu galle o sabu Allah. Hokkam mi haalde makko seeɗa rek. An woni joom galle makko ina? Joom galle makko kay woni ɗo. Eyi, how do I start, man? Oɗo, pour ngannda o ko combo am wonno quoi. Ko wonanno ɗum ɗon? Mo koloto, yaay boy, yaay boy. Mo kolotomi. Fama Jallo Jeeri, Fama, Fama e villageois. Dewgal wona jawdi.